Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe e gartide ɗo windande. Hande eɗen jangina ɗo henne alkule ɗe ganduɗa gona nyonde gona nyonɗinaɗe ko 19 wadde ko ɗo woni ba ɗo woni ɓa aɓe nandi ɗo ɓe cirti, ɗo ko ca, ɗo ko da, ɗo ko ɗa aɓe nandi ɗo ɓe cirti, ɗo ko fa, ga, ha, ja, la, ɗo ko ka, pa, ra, sa, ta, ɗo ko wa, ɗo ko ya, ɗo ko ƴa, ɗo ko qa, ɗo ko ƴabawal, ɗo non ko lural. ɓe mi ko ɗo, ɓe mi ko ɗo. An jangowo anduɗo gandaɗo. So wayini ko qa, so wayni ko ƴabawal wadde ba, ɓa, ca, da, ɗa, fa, ga, ha, ja, la, ka, pa, ra, sa, ta, wa, ya, ƴa, qa, ko ƴabawal. So rendi 19 wona nyonde wona nyonɗinaɗe. ƴettu kuƴol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga. A hoolaki hoore ma ƴewa bawɗo ɗakku asara makko walluma ha jiya lawol. A ronki noddu en 00 221 117 906 14 81 mbaɗa yaya ɓe ali jiyamin caggiroɗa yo Allah wallu yo Allah on jaay. Wassalam.